En puɗɗoriima innde Geno toowɗo mo lesɗaani. Geno joom yurmeende huftidinde, haydara nde ɗaccaani. Geno joom yurmeende heeriinde, ɓe o jogori moƴƴande to laakara, yo yeɗene ɓeen. Geno biiɗo ene deftere mum teddunde, wiyaande Qur'aanil Kariim, simoore inniraande leelawal woni annoora. Geno wii, min njippini nde ɗo simoore, min mbaɗi heen farillaaji faade e mon. Min njippini nde simoore ko moofti e nder mayre dalillaaji haa mbaawon miiccoraade. On gorko desɗo jinɗo e on debbo jinɗo, gooto e maɓɓe kala yo fiye 100 ɓoggol. Woto nanngire diine Geno ko fijirde. So tawii laatiima oɗon ngoongɗini Geno, oɗon ngoongɗini ñalawma darnga, yo wat seedeeji dariiɗi, taw kadi ko goongɗinɓe Geno, ceetto piggal maɓɓe, hono no seedeeji ceettori nji'a ɓe njina, taw wonaa tuuma muya, taw ko yitere fawaade, taw kadi wonaa yitere wootere, taw ko yimɓe tato walla yimɓe nayo, fawɓe gite mumen, kaari e kaari ne lelii ne ngonda, taw wonaa tuuma muya. Ko ɗoon woni ɗo Geno yamiri, yo gooto e maɓɓe kala fiye 100 ɓoggola. Geno yiɗaa jina, yiɗaa fijirde. Geno wii, on gorko pijoowo resataa so wonaa debbo pijoowo, walla resa keefeero denndidinɗo e Geno. On debbo pijoowo resataa ɗum so wonaa on pijoowo, walla ni ngannduɗaa on jedduɗo Geno. Harminaama fijirde faade e juulɓe, faade e ɓeen gooŋɗinɓe, gooŋɗinɓe Geno, gooŋɗi Geno, yettani ɗum annabi men mo jami kise ngoni, nelaaɗo men, nelaaɗo e men, jettinɗo nelal mum, haydara mankaani. Nelaaɗo men, cifaniiɗo ene deftere Geno, ɗo Geno wi, "Ee hey mon gooŋɗinɓe Geno, woto ndewe laabi seyɗaane. Kala e mon dewɗo laabi seyɗaane, ko oon woni jamiroowo ko boni, ko oon woni pooɗoowo yimɓe faade e ko boni, ko o woni kaɗoowo yimɓe faade e moƴƴere." Ɗum noona, so eɗen njiɗi ɓural moƴƴere, so eɗen njiɗi ɓural Geno faarna en e moƴƴere, kulen Geno, nanngondiren, laɓɓinen, moƴƴinen, ndeenen koye men, nde tawnoo Geno ko jiyoowo, ko nanoowo, ko ganndo. En nduwaniima jinnaaɓe men, sabu maɓɓe woni woodeede men e o duniya. En njaari annduɓe men, tuma nde nganndinen o diine Lislaam mo cuɓiɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik, denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jam mbaal ɗon ɓiɓɓe fulɓe. En nduwaniima sankiiɓe ɓe, nde Geno yurmotooɓe yaafooɓe naannaɓe aljanna illiyiina. En nduwaniima sankoraaɓe ɓe ko muñal, nde tawnoo alaa mo maayretaake, alaa kadi mo maayataa. En nduwaniima ɓe cellaani, wonɓe e cuuɗi mbaawanaa koye mumen, gila e cuuɗi galleeji haa e cuuɗi cafrirɗi kala. Yo Geno sellin moni kala yahay haajuuji mum dagiiɗi. En nduwaniima ɓe dummbaaɓe ndummbiraa ŋañŋañalde, nde Geno dummbitta ɓe waɗa ɓe laabi peewal, nde tawnoo cuuɗi dummbirɗi ɗi, won dummbaaɓe toon heewɓe, taw haydara mbaɗaani ko takkaaɓe tuumaaɓe, ɓeen woni wiyeteeɓe iñossa en. Yo Geno dummbit ɓe watta ɓe e laabi peewal. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, en mbii kala alarba eɗen kaala dewgal. Dewgal hannde noon, en cuɓiima fuɗɗoraade jamfa dewgal, Sabu so en mbi jamfa dewgal, kala ɗo jamfa ari gasi, nde tawno ko jamfa bonni aduna o. Adiiɓe jamfondirde ko ɓiɓɓe Aadama, hakkunde Haabila e Qaabila, tuma nde warngo joli hakkunde maɓɓe. E refti ɗum ko moƴƴuɓe, dañiino nelaaɓe geno, nelaaɓe moƴƴuɓe geno, ɓurɓe ɓattaade njamfii ɗumen. Annabi Iisa, ɓurnooɗo ɓattaade mo biyeteeɗo Judaay, kam jamfii ɗum. Tuma nde rokka buuɗi seeɗa, noddi sohoriyankooɓe, ɓeen wonnooɓe toon to Baytillahama, nde ngari, naati nder suudu Iisa, taw kadi kanko jeyɗo Iisa o, ni woni Allah itti mbaadi Iisa wedde makko, safi Iisa nawi ɗum dow asamaan. Eɗen nganndi jamfa moƴƴaani, jamfa waɗaaka barke, hay leydi meɗen, lappol palol daande maayo ngol rewo e worgo, e banngeeji fulɓe kala, kamen laamino hanki laamuuji kiisɗi, kono ko jamfaaji mbonni ɗum, en njamfondiri, en mbonondiri. Ɗum noon hannde kaalaten ko jamfa dewgal. Alaa ko ɓuri bonde gorko jamfaade joom suudu mum. Alaa ko ɓuri bonde debbo jamfaade joom galle mum. Nde tawnoo so wiyaama dewgal tan, e firti ko yo ɓe ndesondir, yo ɓe ndesnondir. Mi resnduma hoolaaram, ndesndaa kam, ndesndaa kam hoolaare maaɗa. Sabu so mi itti ɓernde, ɗo Geno wii heƴataa e aduna, kono ene heƴay ɓernde. Mi itta ɗum ɗo Geno heƴata ɗo, o heƴataa e aduna, kono mo heƴay ɓernde. Mi itta ɗo heƴata ɗo, mi tottuma ɗum, annene ngitta ɗo Geno heƴata ɗo, totta kam ɗum. Gooto e men kala resnda goɗɗo o ɓernde goɗɗo o. Mi resndiima ɓerndam, a resndii kam ɓernde ma, wona en ndesondiri. En ndesondiri to bannge nder men. Mboɗo jogii sehili goɗɗo, amin ndesndondiri, kono desnondiral gonngal hakkundam e ma ngal, ngal waawa wonde hakkundam e baabam, ngal waawa wonde hakkundam e neenam, ngal waawa wonde hakkundam e banam debbo, ngal waawa wonde hakkundam e ɓiyam, kono ngal desnondiral, ngal woni hakkundam e maaɗa. Nde tawnoo ko ngal desnondiral addata ɓesngu hakkunde meɗen. Ko ngal jokkondiral, ngal desnondiral tagata en waaldude e ndu suudu, tagata en suusondirde, tagata en yiindireede, tagata en anndondireede, tagata en kala ɗo ngonɗen, wiyee ko kaari resi kaari, kaari resndi kay koye kaari. Ɗum noon, so tawii arii ɗoon, en potaani welsindaade ɗum. Allah subhanahu wa taala welsindaaki dewgal, addi heen dalillaaji laaɓɗi, farli ɗum e dow men. Nde tawnoo Allah subhanahu wa taala kala ko haali e Qur'aanil Kariim wonti farilla, dewgal ko sunna. Kono Allah subhanahu wa taala ɓayde haali e Qur'aanil Kariim, a memataa debbo so wonaa teŋaa mo. So a memii mo a teŋaani mo harmi. A memataa debbo so wonaa teŋaa mo. Teŋe ɗe ko hoolaare. A resndu mo teŋe. Teŋe ko ɓernde, ko gilli, kono teŋe wuurataa debbo. 10,000, 20,000, 30,000, heɓataa debbo, jarataa debbo. Hay gooto waawaa soodde neɗɗo. Neɗɗo soodetaake, gilli soodetaake, ɓernde soodetaake. Aɗa waawi waɗde bellanteeji fittaandu ma noon. Aɗa waawi waɗde bellanteeji fittaandu maaɗa, kono neɗɗo waawaa soodeede. Neɗɗo mo Allah teddini, honni hakkunde jeeri e waalo, Allah fodani neɗɗo jeynge e janna, o waawaa soodeede. Heddoro ko waawi naatde e bellanteeji makko, kono hay gooto waawaa soodde yiɗde, waawaa soodde mo. Ɗum noon, holko woni ɗoon? Woni ɗoon ko hoolondirde. Woni ɗoon ko hisnondirde. Kisnen ko woni hakkunde men ko. Kooloɗen ko woni hakkunde men ko. Kormondiren ko woni ko hakkunde men ɗo ko. Aan gorko, cuusɗo jamfaade joom suudu mum. Aan gorko cuusɗo jamfaade joom suudu mum. Aɗa waawi warde joom suudu maaɗa. Kala neɗɗo jamfotooɗo ko baroowo. Sabu kala nde jamfiɗaa, jamfo o ne waawi warde mo jamfiɗaa o. Annene debbo jamfotooɗo joom galle mum, kala nde jamfiɗaa joom galle maaɗa, oon jamfo aɗa waawi warde mo kanko joom galle ma o. Ɗum noon, neɗɗo woto yiɗ jawdi aduna, woto yiɗ gorko goɗɗo, woto yiɗ debbo goɗɗo, woto tuuye nguurndam ngoɗɗam haa jamfo gontiiɗo mum. Neɗɗo haalde mum goonga, feccondiri mum ngurdam ma aduna. Aan gorko, Allah ne rokkuma hattan, saɗa jogii, aɗa jogii yaajeende, aɗa waawi, aɗa waawi nunɗude, aɗa waawi ƴeewde ko Allah yamirma ko. Tawa jamfaaki cuddiɗo ma o. Annene debbo o, aɗa waawi yeewtidde e joom galle ma, ko ŋakki ko, ko timmaani ko, ko waɗata ko, ko yeewtere ittata ɗum. Ɗum woni ko fulɓe mbiyata ko, so tawi dundu fuɗi hakkunde ɓerɗe, fertoto ɗum haa laaɓa ko ɗemɗe, ko tef tef ɗe kaala haa laaɓa, taw tikke ngala, ƴattooje ngala, loggitaade e woɗɓe ngala, nde tawno so jamma jenngi koode ñaari, ko kamɓe ɗiɗo ngoni hakkunde leeso he. Ɓayde so tawi jamma o jenngi koode ñaari, so mbelema ari ko kamɓe ndendi, so ɓe pini jeese maɓɓe ne njalba, so jamma o ñirɓiniima, so ɓe pini jeese ɗe ne ñiɓɓiɗi. Ɗum noon, so tawi jamma jenngi koode ñaari, leecal mon manngal ngal coɗɗon, oɗon peŋe hakkunde suudu ngal, njooɗɗe ɗon kaaldon. Aan debbo, so tawi gorko o weltintaama, wone mbelema haalde makko, ko joom galle ma o to hersumo. Neɗɗo kay yo hersu fennude joom galle mum, walla hersa saaktude sirlu joom galle mum, walla hersa jooɗaade hakkunde yimɓe ne janndira joom galle mum, kono nder suudu to ko onon njeyi, ɗon gacce ngala ɗon. Woni toon ko kaaldigal. Ko nganndintaani duñma yaade caggal galle ko, haalde makko ɗum. So o timminaani ɗum haa timmi, nganndinaama koye makko woni, mbaasa jamfaade mo. Ɗum ne kadi, alay sago, yimɓe ɓe daña nden wakkilaare. Annene gorko, woto hersu joom suudu maɗa. So tawi ene puusma yaade caggal galle, haalde makko, haalan mo holko o wondi, holko welanima e makko, mbaasa jamfaade mo. Nde tawno kala gorko lomtotoɗo e suudu gorko, kala gorko lomtotoɗo e suudu gorko, haajara ɗum lelaade e dow leeso gorko, hono muɗum, on gorko ne waawi warde on gorko, o ga gorko ne waawi warde o ga gorko, taw aan debbo o jeyi sababu on jamfa. E kala kadi debbo cuusɗo lomtaade debbo hono mum e dow leeso mum, taw ko to bannge fijirde, aan on debbo, debbo mo tawɗa ɗo no, walla debbo tan mo lomtiɗa ɗon suudu mum, taw wona dewgal, on waawi warde mo, aɗa waawi warde mo, taw aan gorko jeyi sababu on jamfa. Ɗum noon alay sago, tinnoɗen no moƴƴi, jamfa dewgal moƴƴaani, ma en ngartu jooni e lefol men ɗimmol ko faate dewle so geno o haaji. Eɗen ngoni e lefol men ɗiɗaɓol ko faati e dewle, haa teenti e toɓɓere jamfa. Nde tawno Allah ɓuri anje aduna pop ko neɗɗo jamfatooɗo, jamfante. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala wiya Qur'anil Karim, neɗɗo yo tinno timmina fodoore, waasa jamfaade fodoore, waasa luundaade fodoore. Sa rokki neɗɗo ɓernde ma, a wi man waɗ ɗum, ya taw hanma wadde ko maayde, walla ko hanma wadde ko, on ne foti anndude ɗum, anndanma ko ɗum hanma wadde. Sa rokki kam fodoore, 10 heures pile ma en kawru ɗo, 10 heures ya taw en kawri ɗo henna. Kono en kawrata ɗo, a noddata kam, mboɗo mi fanma, mi yiyatama, ngaroya midi. Tena haalanta kam holko saabi a arani 10 heures. Aan a wonata juulɗo, tena a wonata Allah, a wonata neɗɗo Allah. Sabu Allah wi, yo neɗɗo won aadi, neɗɗo yo won aadi, won aadiyanke. Mbasa wonde jamfotoɗo aadi. Ɗum noon so tawi Allah subhanahu wa ta'ala ne haala e Qur'anil Karim, ɗeɗon geɗe o haaldi koye juulɓe. Sabu wiyata ko, "Ya ayyuhallazina amanu", e hey mon gonginɓe geno. Ayi. Omo wiya, "Ayyuhan nas", kono noon kala nde wiya, "Ayyuhan nas", o heewi ko rewnude konngol gongol, kono kala nde wiya, "Ayyuhallazina amanu", ko enen jeyi. E hey mon juulɓe kule Allah, e hey mon juulɓe ngoppe jina, e hey mon juulɓe ngoppe nafigagal, e hey mon juulɓe ngoppe ñoore, e hey mon juulɓe ngoppe jamfa. Mataw wadde koye men woni, sabu so tawi en ñeemtini, walla en laartindima, ɓe mbiyeten ko hefre ɓe, ma en taw toon rendez-vous ko net. Rendez-vous ko net. Kala e maɓɓe neɗɗo mawɗo, taw ko tinaɗo, jontaɗo, gonɗo e laawol ko fate diineji maɓɓe, walla ko fate aadaji maɓɓe, walla ko fate golle maɓɓe, kala nde jinɗaɓe tinat. Kala nde jinɗa yaltat, feeñat. Nanngeɗa, paweɗa amande, njoɓa jawdi ha heewa, cokeɗa. Ɓayde enen mbiɗen ko eɗen kuli Allah, kono gare cuuren jina. Jinen ha heewa cuuren. Njibinen ɓiɓɓe ɓe ndewani laawol cuuren. En piyata, en ñaawata. Eɗen jogii deftere geno, eɗen jogii sariya, eɗen jogii ñaawooje. Eɗen kebbini duwuuji, eɗen mofti boneeji ha heewa. Mbiyen yo Allah jaabo en. Ten Allah wiya Qur'anil Karim, so tawi musiba heɓi on hakkunde jeeri e waalo, ko onon mbaɗiri juuɗe mon. Eɗen cooɗi ñabbuuji meɗen, eɗen ndewi, eɗen njooɗi heen. Moni kala galle mum nana jibini ɓiɓɓe ha heewi. Ala hen pop ɓiɗɗo dewɗo laawol. Suñcooɓe mbaalata koye mbeddaaji. Natti suuɗaade, eɗen putingiri, eɗen laara. En piyata, en ɗojjata, en kaalata, en mbatta batuuji, en mbatta dente ha kaalen ɗum. En kaɓotaako ɗum, en kaɓontaako ɗum. Rewɓe resaaɓe, worɓe resɓe fof ko gootum. Hanti hankadi ni jina waatino comme farilla e julɓe ni. Ha ngannduɗaa hannde so tawi mi yehi wuro kaari en, so rewɓe ngaraani mi tikkat, walla mi mettinat. Allahu akbar. Est-ce que aduna? Oɗo saha mo ngonɗen. Ko Allah wino e Qur'anil Karim, "Mi tagirani on ha ñaaƴon. Mi tagirani on e fijirde." Mbeɗa cikka tan Allah tagi en koye fijirde. "Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'una." Mbeɗa cikka tan Allah tagi en ko fijirde. Teni cikka tan ken duttora koye Allah, walla cikka tan aljanna o ko mamira men mahi ɗum. Cikka tan ko mamira men, walla anduɓe men ɓennuɓe, cikka tan ko kamɓe mahi ɗum. Ɓe mbaɗi hen leɗɗe, ɓe pewni ha feewi. Maayiɗo kala wiya yo Allah nanni aljanna to. Allah nanrani ɗa e goto aljanna. Sa golli ko moƴƴi, aɗa andi ko Allah wi hen. Sa golli ko boni, aɗa andi ko Allah wi hen. Kala mo golli golle moƴƴe, ko foti no gabbel leydi, min jejjita. Kala mo golli ko boni, ko foti no gabbel leydi, min jejjita. Teni hay goto wawa ronade bakkat goɗɗo. Goto pap ko bakkat mum. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, holko saabi ɗiɗo jamfaaji e dewle ha wargoji ne jalta hen? Teni hande kala gorko hande tawɗo debbo e kala gorko hande tawɗo gorko mum e suudu mum, warat ɗum. Warat ɗum. Njeeya fittandu ma, an debbo, jarana wiide gorko, jarana are suudam. Ha tenti gurdam hande ɗam gurɗen e laddeli. En njehe leyɗele janani, luwaji ne toon, debbo ne rokka fodde muɗum, dugden seeɗa, walla, natten famodirde, jamfodiren. Mi jamfoma, mi yahay laamu, mi haala, mi haala, ha nangueɗa, guddeɗa. Walla ha jaltinɗa galle, jobdi ma fecce, mi nawa bangge. Ko heddi ko, ko rayal ayni, min yiri yiteram. Debbo goto, mi haalta leydi ndi, ko min yiri yiteram, ko rayal ayni. Alhamdulillah noon, o wona e leñol men fulɓe o jeeya, koye leƴƴi hoddiɓe men. Kanko e gorko ɓe gudditi restaurant. Ɓe pewni restaurant o ha feewi. Ɓe dañi kilineɓe mawɓe, ene ngara ne ñaama ɗon. Debbo ne defa, gorko ne duggoya. Ni ɓe nguurdi. Ɓe dañi ngalu, alhamdulillah. Ɓe luurodiri seeɗa, caɗele ngari hakkunde maɓɓe. Wallahi wal kitabi ɗo ɓe jooɗimi ɗo. Debbo o noddi ko dadiɓe, joomen hinde dowroɓe. Yeeni ɓe ngalu. Wi jinmi tan ko yo mbannam oɗo hen refule e leydi ndi définitivement. Woto artuɗo. Woto artuɗo e leydi he. Subaka law niɓɓel, subaka fajiri, heure Côte d'Ivoire wonno. Nde ɓen ngari puggi galle o, gorko o yalti ko ɗon ɓe kirɓi ɗum. Ɗon ɓe kirɓi ɗum. Ɓe jolni ɓe werla maɓɓe. Burdu, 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 ɓe nayi mo laani, ɓe nayi mo boowal laaɗi diwooje. Kono nde tawno, Allah ɗaanaaki. Allah ɗaanataako abadan. Allah ni ye pop. Ɓe jettini mo boowal laaɗi diwooje, murgu, murgu, ɓe nayi mo nokku ɗo poti wadde mo, haa laana ka para ɓe mbeddo mo nder. Taw biye makko fewnama gila hanki geɗe makko kala, o tinaani. Holko woni? Hay goto haaldata e makko, hay goto jabata ko, omo namdo. Ndeke chef mawɗo o ene jogii rendez-vous boowal laaɗi diwooje tan subaka law. Ene andi mo, koye galle to ñamanno. On waɗini tan yiimo, wiwi jam. An kam holko woni? Holko adduma ɗo? O yimi anda. O yimi tan jogii kayitaji, o yimi jogii kayitaji nan galle. O namdi ɓen holko sabu ɗon nawamo. Ɓe mbi ko debbo makko. Debbo makko yomin nawtu, min mbanmo refule. Ni woni chef ɗacce mo, ɓe ɗacciti mo. O hooti galle. Ko yidde andinde en, hande worɓe nana jamfo rewɓe, rewɓe nana jamfo worɓe. Gorko e debbo hande ndenda, mbaɗa gollorgal ha ngal fuɗɗa feeñde. Debbo o jamfo gorko, yaha resiya debbo goɗɗo. Debbo goɗɗo jas, jafo ɗon wona jas ndi no wiide. Debbo goɗɗo basɗo. Debbo goɗɗo basɗo, mo ala haqqille, mo ala haydara. Ara yiɗa riddude oɗo henna debbo, balluɗo ɗo gorko gollade ha dañi ɗeɗo geɗe kala. Soit koye nayi, soit koye beyi, soit koye gese, soit ko magasin uji, soit ko golle, soit ko mahdi. E kala bangeji, jamfaji nan toon ha mbayno leydi. Taw ko jamfaji dewle men ɗe. Gadda debbo goɗɗo, gudda gite maɗa. Jejjitaɗo ndewdunɗa e oɗo henna. Ɗo mbaɗan ɗon takalta pilta, beele mbawon ɓamtade. Omo yoɓa ndiyam, aɗa yoɓa kuura. Omo yoɓa kuura, aɗa yoɓa galle. Oɗon ceeri sentir mon ha tiiɗi. Goto e mon kala ne haɗi hoore mum beele ma aduna. Oɗon ndendina ngalu mon. Ha ɓooya an gorko mobba njaha, mbiya sodoyi galle laamorgo men to. Laamorɗe men ɗe. Nde tawno wona e leydi gotiri jeyɗen, ken leyɗele hewɓe, ken fulɓe. Njaha toon cooda galle. Tinnataake, martataake on galle debbo nanne hen. Debbo o ne jeewo fof peɗeli o e debbo, ɓirtuɗo warñede mum ha tampi. O ne debbo holko saboto ɓernde makko bonta e maɗa. Sen ji hande rewɓe hewɓe hande, ɓerɗe mumen ngase men enen worɓe ɓe, ko enen mbaɗir juuɗe men. Jamfaji ɗi kew, eɗen mbaɗa geɗe kewɗe, eɗen cuuɗaɓe, taw kadi yadani e yidde mabɓe. So tawi a fellodiri gollondirde e joom suudu maɗa, omo yoɓa ndiyam, aɗa yoɓa kuura, omo yoɓa kuura, aɗa yoɓa luwas, aɗa yoɓa luwas, omo timmiti mahde, walla omo toppiti ñamde galle nde, walla omo toppiti jangde sukaɓe, ko onon ndendi projet o. A fotani wadde haydara goɗɗum ɗo o tinani. Yo nattu ɗum, jiida e debbo tan jooɗiɗo, ene fadi ñamminede e yarnede e neldede cabunde mum, jiida. O ko gollotoɗo ka gollotoɗo. Hay so tawi woni hen sa worɓe ɓen mbiye jiita ngaluji mabɓe, kono kay eɓe mbaɗa. Galleji ɗi ñamde ne ngakka hen aɓe mbaɗa, aɓe mbaɗa. En mbawa haalde ko en cettora, wa ma shahidna illa bima alimna. En meeɗa muɓude gite, ken fertuɓe, ken yahoɓe. Ala pop debbo gollotoɗo mo wallata joom galle mum. Yoga hen, hay sen woodi hewani. Yoga hen ne mballa. Aɓe mballa. An hoore ma no ballirta koreji ma ni, noon a wallirta koreji makko. No mofirta ngalu ma, aɗa sooda terrain ngaji, galleji, aɗa suuɗa mo ni, saha sa seeri mo beele o wasa tinde ɗum ni, kanko hoore makko on waɗa ɗum. Ɗum ko jamfa. Ko ɗum woni ko dugaten ko. On jamfa so debbo fuɗɗima soyna ɗum e maɗa, hay so tawi ko tumɗoma, caggal a laɓɓinani ɗum ha laaɓi, kanko ne ko woni e ɓernde makko a andata. Ɗum waɗi hande jiya debbo e gorko ne koddi, moni kala e goto nda ko woni e ɓernde mum. Aɓe cuuɗodiri. Aɗa jogii compte banque, debbo anda. Mboɗo jogii compte banque, an a anda. Mboɗo rewe neɗɗo goɗɗo, yo sonnam terrain ngaji, mboɗo e inde woɗɓe, tawa a anda. Heewiɗo rewɓe coodi galleji, mbaɗe inde miñumen, mawnumen, baɗumen, yummumen, bamumen, inde woɗɓe, tawa an gorko a anda. Waɗi noon ka janfiɗo mo. Sabu a perdi confiance ɓernde makko nde. Annene debbo ko hono noon. Heewiɗo gorko waɗi hunde suunma ha wayno leydi. Waɗi noon ko nattuɗo hoolade e ɓernde ma nde. Jamfa naati hakkunde moɗon ha wayno leydi. O hoolakima, a hoolakima, oɗon kodde suudu, on jamfodiri. Tene ala fe gurdam mon, wata tan kono ala ɗo yaano artiɗo wonno. Ala ɗo yaano artiɗo wonno, ni tan watata. Heddo goto foof jogo ngangu mawgu e ɓernde mum, yidde tahlude goɗɗo o. Ɗum noon, yo Geno rokku en jam, rokku en ɓural, rokku en ndenka, rokku en sutura, rokku en yaajende, kono kadi pop ganden ko enen dokkata ɗum koye meɗen. Yo Geno dandu en e bone seyɗane, yo Geno dandu en e bone jamfaji, yo Geno dandu en e bone jamfa. Jamfa moƴƴani, jamfa fusat galle. Jamfa koko fusata galle. Nde tawno kala ɓiɗɗo jibinaɗo e aduna he, ari kene jaɓi Allah. Haade mum jibinede arata kene jaɓi Allah. Ko ma mawna nde jamfo Allah. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala ñawata neɗɗo e dow toñange. Ko ɗum waɗi o neli nelaɓe makko, o jippini defte makko, o waɗi dalillaji makko, o waɗi hujjaji makko. Hay so nelano nelaɓe, sa laari asaman, a laari leydi, a laari nangue, a laari pop tan ma andu Allah. Ma andu Allah, ma andu ko poɗɗa wadde, ma andu ka fotani wadde. Sabu so tawi a naati suudu a ɓoorima ha laaɓi, a waɗi ko fewani, aɗa yalta ɗo moggino, aɗa andi moƴƴani. Neɗɗo kala kene waɗa moƴƴani ne andi. Ɓayde kala kala waɗa ka moƴƴani aɗa andi, mo waɗani kadi tugno e deftere. Tugno e hoore ma tan. Aɗa andi sa ñantima ha yooɗi, sa lallitima, sa surmitima, sa waɗirati urɗo aɗa yalta. Aɗa andi no mbaɗa. Sa waɗi gaɗa ɓoɗa yalti gaɗa no mbaɗa. Ene serti. Ɗum noon neɗɗo pop ne andi ko moƴƴi, ne andi ko boni. Ni tan foti. Neɗɗo fof ne andi ñamde welde, ñamde mettude. Neɗɗo fof ne andi njaram belɗam e njaram mettuɗam. Neɗɗo fof ne andi hendu lumdu e hendu mettundu. Hendu lumdu, hendu urndu. Goto men kala ne andi ɗum. Ɗum noon, motani ko sarhaji ne carhini ha heewa. Heddo toon duwata ɗen ko yo Allah fewnu ɓerɗe men, enen e darɗen pewnen koye men. Ɗum woni ko tuba ko mbiyata ko, wallu hoorema, asaman walluma, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, giɗo mon Seydi mon Sar Abdoulaye Sarr, yo jaam ñallu wuro e ladde. Dewgal jogingal ko kaldigal, tawane wondi e gidgol. Ɗofti ɗum ko nandiral, ɓe duttoɓe gona yaadiɓe. Ɓe jogo miijoji celluɗi, ɗo ɓe jooɗi kala ɓe kuufa gollal. Ɓe gona tindidoɓe, ɗiɗo yiɗodirɓe, fiɓodirɓe, aadiji ɓe pirtata dewgal. Ko laaɓimi yo ngal wonde gilli, ngal wonday korsa, ɓe duttoɓe jurmodira. Mo yiyani goɗɗo o kala hatto, jamma e ñalawma gona duwotoɗo, duwontoɗo giɗo ma, mo Allah rokkuma woni gurdiɗo ma. Jañña ɓernde muña, a yibbaji gonka cuura, ko suuɗi e ko feeñi ndena. Gona nehiɗo deƴƴo, teyɗo joom konnguɗi, gurtinoji ɓerɗe, nodditoji gidde, e kala saha ɓe jooɗe. So Allah addi ɓesngu, ɓesngu ngu tafo e dow pele mon, wona ɓesngu arti jinnaɓe, taare geno, dewgal. Dewgal ɓuri njumri kam e sukara welde, so tawi woni e kaldigal, ngal fiɓi e dow goonga. Ɓe ngoni yiɗondirɓe, ɓe cuuɗondirani haydara, ɓe mbaɗa no luftoɓe rogere mbaɗata. Ɓen so cuuɗondiri nafɗe, ɗiggata ma jengan ɓen hirtotoɓe hirtade. Moni kala so suuti ha nafki yalti, rutti luuƴi, lelata nde rufte, condi seɗe yerwe, waɗe hirande, ɓen hirtotoɓe naftoro. Gilline ko ni mbayi, kala saha so ɓerɗe paaɗi, yoɓe joddo hakkunde leeso, ko jamma jengi koode ñaari, ɓe kaltida kamɓe ɗiɗo, ɓe ndugga nde, ɓe rugga nde, ɓe nguna ha ɗaata, ɓe ceɗa, ɓe pewna, ko ñawi ko ɓe gitta, ko moƴƴi ko ɓe naftoro, wona gilli cañiɗi, gurdaɗi, maydaɗi, taare dewgal. Giɗo mon, sehil mon, weltare.